peeñɗi simore 11. Nde ɗum ɓenni tottami kewal baygal no loocol ni mbiyami ummo meeto suudu Allah ndu e sakkorde nde lima sujjoɓe hen ɓe kono woppu dingiral galle ngal woto meeto ngal ngati ngal rokkama heefereɓe ɓe te maɓe dippu e saare senide he lebbi 42 mami rokku seede jam ɗiɗi ɗi longinde balɗe 1,260 tawa ina ɓorni sakuji. ɗin seedeji ko leɗɗe ɗiɗi oliwe ɗe e pawirɗe lampaji ɗiɗi dariɗe e yeeso joom leydi o ɗe. Kala jiɗɗo wadde ɗi ko boni ko joygol yaltata e kune ɗe majji morko añɓe majji. Eyi kala jiɗɗo wadde ɗi ko boni alay sago warde noon. Aɗi jogii baawɗe uddude asaman mbele ina waasa tobde e balɗe longingol majji he. Aɗi jogii baawɗe waglude diƴƴe haa gonta ƴiiƴam te ndeɗi mbela fof aɗi mbaawi addude aduna kala wabaawu. So ɗi ngayni seettade barogal jaltowal e woyndudu alaaɗo haaɗi ngal ma haɓo ɗi haa foole ɗi wara ɗi ko ɗon ɓalli majji gonata e dingiral saare mawnde mislirteende Sodom e Misira nde ɗon ɗo joomi majji feŋano yimɓe dowlaaji fof cuuɗi fof ɗemɗe fof e leƴƴi fof ma ndaar ɓalli majji balɗe 3 e feccere calooɗi ngubbe aduna o fof ma welto e maayde majji wona e mbumbayi yimɓe neldodira jeenaaji sabu ɓen annabaaɓe ɗiɗo leeptino aduna kono caggal balɗe 3 e feccere ɗe wuttaama nguurdam iwgo to Allah soori e maɓɓe tan ɓe kafti ɓe dari kulol mangol nangi tawanoɓe ɗum ɓe daande tekkunde iwriɓe dow asaman ina wiya ɓe ngabbe gay ɓe ngabbi dow asaman e nder ruulde e yeeso añɓe maɓɓe nden tan leydi yerɓi no feewi sappoɓal saare nde fukki yimɓe ujunnaaje jeeɗiɗo maayi heen heddiɓe ɓe kuli mawnini Allah joom asaman o musiba ɗimmo o yawti musiba tataɓo o nana ara joni malayka jeeɗiɗaɓo o wutti buuɗ mum tan daaɗe tekkuɗe gummi dow asaman ina mbiya laamu aduna wonti e juuɗe joomumen kañum e almasihu mum o mawo laamu haa bada hohoɓe 24 jooɗiɓe e jappeje mumen e yeeso Allah ɓe turi goni e sujjande Allah ina mbiya amin jettuma joomiraaɗo Allah joom paaw goɗɗo goɗnoɗo o amin jettuma sabu a timmini baawɗe ma ɗe ngala nandode a tabatini laamu ma dowlaaji jirgatinoma kono fitina ma ar kañum e saha mo ñaawata maayɓe jeena maccuɓe maɓe annabaɓe ɓe seniɓe ɓe e hulɓe inde maɓe gila e mawɓe ha e tokosɓe ko joni pirtata firtoɓe leydi ɓe suudu Allah wondu dow asaman ndu uddita wakande makko aadi nde feeñi e nder mayo majje maji sawtaje iidi digaali dilli leydi yerɓi man balle ɓutte toɓi